bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓe en koɓe ayaw pindi tv jaam allah wale mon ene wayno ko alarba 14 lewru septembre saabu janggo ko férié ɗum woni ɗiɗon jayndeji hande oɗo subaka alarba arde addanden holkoɓe ciifi e nder kelle gadane mabɓe kamɓe jayden koɓe leydi sénégal fannuji kewɗi diine hay dewrugol ɗum de woni ko tawteji majji e oɗo subaka alarba. caggal calminali gudditirten ko jayde Futurs Médias nde l'observateur e natal makko kanko le khalife général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ɓe garti e juɓɓingol oɗon maggal Touba 2022 ɓe mbi ko le film culte du maggal ɓe garti tigui ganduɗa kay oɗon mission mo ganduɗa tigui Cheikh Amadou Bamba resni ɗum on Serigne Moulaye Bousso el haali juɓɓingol maggal ene way noon rewde Darou Khalima e artude tigui ganduɗa koye jangde nde ɗon ɓenna ɓesgu Cheikh Amadou Bamba kono kay e juɓɓingol oɗon maggal départ d'exil Cheikh Amadou Bamba yaade mum to Gabon ene wayno noon juɓɓudi oɗon maggal foof noon ene tawi ganduɗa tigui hello mabɓe nayeɓo joyeɓo jeegumijo ha hello mabɓe jeenibijo kamɓe ɓeɗon jeynoyankoɓe yusumaji guenna ɓe garti hen e mbadi kuptidindi caggal kane hello mabɓe tatawoɓe jolli ko to diwan mo Bakel ɓe mbi noon ko kuli joga e ngoɗon maayo jokkugo e ƴerde e ɗiɗon nokkuji comme no wayno Bakel e nokku biteɗo Arundu e nokku biteɗo Balu ene wayno noon maayo ngoɗon ƴeeri ha naate nder galleji ko ɗum noon tigui erago ɓe mbaɗi kamɓe ɓen jeyniyankoɓe l'observateur tawte hello mabɓe tataɓo ha joni natal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jokki e nder jeyde libération ɓe mbi ko Bamba cœur Cheikh Amadou Bamba e nder ɓerɗe ɓesgu Sénégal kala argol ganduɗa kay ko almuɓe ummorade tigui e nder yoge diwnuji yoge e nder dunde babadame nde gam kay arde horde oɗon ñalawma maggal mo Touba ɓe garti tigui e ganduɗa tigui holno lelirno kono kay holko Cheikh Amadou Bamba oppi ɗon e ɓen ganduɗa tigui halifaɓe heɓɓe ganduɗa tigui rewde oɗon hilafa mouridisme mo leydi Sénégal ɓe garti ene mbadi kupti dindi ɓe garti tigui kono e oɗon tariha mam Cheikh Ibra Fall on gundinoɗo Cheikh Amadou Bamba ɓe garti hen tigui e fannu diadio kamɓe ɓeɗon jeyniyankoɓe libération besbi le jour e ngoɗon hello mabɓe ɗiɗaɓo e oɗo subaka ɓe gaari koye natal makko Moulay Dabakh Moulay Sophie Maulana Dabakh Malik Abdoul Aziz Sy Dabakh Malik Siya on gorko ɓe gaari natal mum hande woni ganduɗa ko 14 septembre hande tigui wonno ko oɗon gorko yaltuno aduna wonno ko ñande 14 lewru septembre 1997 e lamtogol on Serigne Mansour Sy Bal Qawmi ko caggal nde on yalti aduna ene wayno ko nden tigui o heeɓi oɗon khilafa kanko Dabakh Malik wonno ko 29 mars 1957 o jooɗi ganduɗa kay duuɓi capanayi oɗon khilafa tijani ɗum tigui ɓe mbiya borom 40 ans zéro faute ɓe mbi kadi kamɓe ɓeɗon jeyniyankoɓe ganduɗa ko besbi le jour e gaari natal makko Djibo Leyti Ka kañum ne koye oɗon ñalawma 14 ruttino e jomum kono kay gorko keftinnoɗo e ngal ɗon dingral dawrugol leydi Sénégal besbi le jour arti ha joni ala haali oɗon maggal mo Touba ɓe mbi ko Touba statut spécial ene wayno ɓe garti tigui ɗiɗon halifa généraux ɗi ganduɗa tigui keeɓino rewde ɗon keeɓiɗo ganduɗa tigui joɗade e oɗon hilafa Cheikh Amadou Bamba ɓe garti tigui ganduɗa ko ngal ɗon diƴƴel yimɓe kono kay kewindi yimɓe teskandi toon oɗo saaha al Mountakha l'élu véridique ɓe kaali tigui koye oɗon halife général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké kono kay e on tuddiɗo makko sokhna Balia Mbacké kono kay ko debbo mo ganduɗa tigui ɓesgu Sénégal ene foti ñembude mum saabu tigui nden darde nde daari lan gam oɗon tariha mouridisme ɗo e nder leydi Sénégal fannu dawrugol ene tawi helo mabɓe sappo e ɗiɗo ɓe gaari koye natal makko on sokhna Mimi Touré jokki e nder jayde le quotidien de Madiambal Diagne ɓe mbi ko nouvelle bouderie de l'ancien premier ministre Mimi Touré ne wayno ko gueddere tigui ganduɗa kay feeñe mum walla mbiyen ko gueddere tigui holliti relation makko kone makko e président Macky Sall ene wayno boni saabu sokhna Mimi Touré kañum tigui ko fandorino wonde ko kañum suɓati on présidente assemblée nationale leydi Sénégal wona addanol ganduɗa tigui debbo ne ardo kono de ene wayno wona Mimi saabu ko Amadou Mame Diop ko kañum tigui ruttidi suɓede taw kay suuɓima ko hoore lindi président Macky Sall ene way noon addi ceekol saabu oɗon debbo ñande hecci hanki oɗon ñalawma nde juɓɓinte joɗugol mabɓe on 14e législature ene wayno kanko Mimi Touré ko gueɗere tigui teska e makko hanki ono no arani ha disaɗe nde hewde farba gom wiide ne wotnamo e gueɗe baɗe noon député de Benno critique les incohérences et leurs collègues ene way noon Mimi Touré ko nde ɗon ñañere tigui woni tawatede e mum
caggal kana jeyndiyankoɓe les échos garti tigui e alhaali juɓɓingol on ganda tigui 14e législature ngal kuulal sappo e nayyi ɓi walla élection de Amadou Mame Diop perchoir ɓe mbi ko le garo wale d'enfer de Benno a Mimi ene way noon ɓeɗon ɓe ganda tigui ko sarɗiyankoɓe Benno Bokk Yakar ko kongi walla ko segnorade on debbo sohna Mimi Touré ɗum tigui woni ko tawete toon o wi komi gagnor élection mi waɗi tedde liste kono ko gorko suɓire ene way noon jeeya e gueddere makko holko saabi président Macky Sall subaki Mimi Touré ɗum noon ko namdal fade moon onon heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV élection vice président ko hanki tigui yuɓɓintino ene wayno caggal oɗon ñalawma yittenke mettuɗo hanki noon ɓe gussi tigui ɗeɗon dille kamɓe ɓeɗon ganduɗa tigui sarɗiyankoɓe kono de teskama tigui ha joni jaggugol ndeɗon hande walla mbiyenna ganduɗa tigui oɗon boîte à urne mo ganduɗa tigui Guy Marius Sagna caggal nde Farba Ngom wine wotane Mimi Touré ko nden tewoji tinganda tigui oɗon boîte à urne ngam kay wadde e oɗon siège makko wi ko Farba Ngom wotanta Mimi Touré kanko oɗon gorko mo ganduɗa Guy Marius Sagna hay Barthélémy Dias suuti gongi Biram Souleye Diop e maître Oumar Youm Farba Ngom kañum wi ko so tawi tigui ganduɗa kay ɗum noon laaɓani yoɓe jaaɓe mbaɗa porté plainte ene wayno ko procuration laaɓɗo wonnomo joguino kanko tigui ganduɗa ko on Farba Ngom las e oɗo subaka attention lors de l'installation des bureaux le mea culpa des députés ene wayno noon hanki noon ɓe garti taw kay koye deyre tigui ɗum wona nabude table walla mbiyen ɗugede micro yi kono hay hanki teskama jaam e nder mabɓe kono hayso tawi tigui teskama toon caɗele seeɗe ene wayno gasi haalaɓe ceerra dartugol mabɓe e galda tigui cuɓgol oɗon bureau mo assemblée nationale leydi Sénégal enquête e oɗon deuxième jour d'installation 14e législature ɓe garti hen ɓe mbi ko les députés retrouve la raison ene wayno noon jamma ganduɗa tigui teskama e mabɓe ɗum ko caggal on ñalawma kulɓiniɗo walla mbiyen ñalawma gulɗo diawa hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗon député ji ene wayno noon ɓe garti tigui e ardude jamma kono kay fandora ɗum Farba Ngom yidde wotande Mimi Touré jeynankoɓe enquête garti hen ɓe mbi ko député ji mbaɗi barrage wi ko ɗum noon wonta ñett Farba Ngom wawa wotande Mimi Touré kono Mimi Touré natal mum e hello tatama ndeɗon jeyna enquête ɓe mbi ko rébellion au sein de Benno Bokk Yakar Mimi veut-il prendre son envol beele sohna Mimi Touré koko yiiɗi tigui yaltude kaɗon landa walla mbiyen koko yiiɗi tigui yaltude ngal ɗon kawtal Benno Bokk Yakar ɗum noon ko namdal ngal jeynankoɓe enquête mbaɗi saabu tigui ndeɗon gueddere makko ha joni ronkama yo faami ganduɗa tigui holko saabi oɗon debbajo ene gedda beele tigui ko ɗaminno ko woni ko heɓani lommade walla mbiyen joɗade oɗon fauteuil mo Amadou Mame Diop jooɗi Paris Saint-Germain e jaydi stade natal mabɓe e les merengue Real Madrid gam wadde confirmé oɗon deuxième journée ganduɗa ko o Ligue des Champions yuɓinano hannitini Haaland retrouve Dortmund ɓeɓe ko le Norvégien sans état d'âme avec son ancien club on club mo ummiri kono kay nde futte mum o waɗi potinal mantinigal natal Neymar Junior e Vinicius e Erling Haaland ngal natal tigui woni tawtegal e nder ndeɗon jayde stade ɓe garti tigui e jencude ganduɗa kay ko ɗeɗon pottitte ɗe ganduɗa kay Ligue des Champions oɗon affiche ganduɗa tigui cabbaɗo e ñalawma hande o e ko yewti tigui guel ɗon kawguel guel mbiɗen ni Ligue des Champions ene wayno noon groupe A o wono ko Liverpool e Ajax Liverpool heeɓi fartange lappude Ajax bituji ɗiɗi e gotel to dingiral mabɓe en feuille groupe B Leverkusen Atlético Madrid ko kamɓe lappi Atlético bituji ɗiɗi e ndiga Porto ene wayno o club Brugge ɓe lappiɓe bituji nayyi e ndiga Pilsen ko Inter Milan lappiɓe bituji ɗiɗi e ndiga Bayern ko kañum lappi FC Barcelone bituji ɗiɗi e ndiga ɗum ko caggal premier mi-temps moɓe donkodiri melawa kona ɗum ko Sporting ko kañum lappi Tottenham bituji ɗiɗi e ndiga Marseille ene wayno ko Francfort lappiɓe bituji ɗiɗi e ndiga ha joni noon to banggal bitruji ardi ko Robert Lewandowski joguiɗo bituji tati kona ɗum ko affiche cabbaɗo hande e ko yewti e guel ɗon kawguel Ligue des Champions ko ni tigui jogori lehlalade Rangers ma bismo Napoli ɗum ko 19h0 wonande groupe A ngal ɗon pottal keddinigal 16h45 groupe E AC Milan ko hakkude mum e Dynamo Zagreb Salzbourg ma yillo e Chelsea ɗum ko 19h0 groupe F Shakhtar ko hakkude mum e Celtic 16h45 19h Real Madrid ko hakkude mum e RB Leipzig Manchester City ma yillo e Dortmund Erling Haaland futtete oɗon club mum mo ummi Copenhague ko hakkude mum e Sevilla FC ene wayno 19h Juventus ko hakkude mum e Benfica Maccabi ko hakkude mum e Paris Saint-Germain ɗen potiti ɗiɗi kala tijja walla mbiyenna cabba ko 19h0 e kikina hande o woni deuxième affiche deuxième journée Ligue des Champions bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo tigui
wonno komin gaddan noon e ganduɗa tigui rewɓe ndu jayde jewɗo subaka en garta tigui e nomo golla oɗon bureau kono kay so dene mbaɗama e jenggue wotire kala fettana hoore mum 12e législature ko kanko 13e législature ko kanko hande 14e législature ko kanko so junggo ɓooye gaska won ko tawi toon so neɗɗo waɗama wattama tawan ko waɗano ko bonnani so neɗɗo waɗama wattama tawan koko fewnuno koko waɗno o so neɗɗo waɗi watti tawan kene wawi ko wonno ho waɗi watti waɗi koko wawno waɗi watti watta ken hawno kono so waɗama wattama waɗa koko wawno fa tabarakallah Daoudou Moussa Dia waɗi koko wawno waɗa koɗo wawno waɗira no wawiri kono kay ya waɗiri no ɓesgu Sénégal kala tinniri on gorko addima 12e législature hay goto meeɗa nande scandale on gorko addima 12e législature hay goto meeɗa nande omono jabbodiri hay goto meeɗa nande omo dugde hay goto meeɗa nande o dañjama probléme aduno e hewde caɗele sa toñaka ma tooñ kanko o toñani o toña wondema jamoyomo wondema force tranquille wondema deeƴe gollo wondema ganduɗa tigui neɗɗo mo hewani haala ene wayno noon golle ɗe ne kewi saabu sa daari département Matam sa daari département Kanel sa daari oɗon commune mo woni fa tabarakallah renouvellement de confiance e ndeɗa hitande ɓennude élection législative élection ganduɗa ko local élection législative ari ɓe mbaɗma renouveler confiance par ce que on escorte soviétique dañaɗo tigui to Matam ala to daña dañaɗo tigui e nder Kanel ala to daña saabu hoolare nde président Macky Sall joguema a waɗani abusé de confiance a waɗani abus de confiance fade oɗon population ene wayno so tawi tigui président Macky Sall hoolima diwan ma hoola hima ala no yarata kono président Macky Sall nde hoolima andi diwan ma ne hoolima andene ko holɗa diwan ma nde won noon mawɗo suka debbo e gorko foof aytini fodde itini gueɗal fa tabarakallah wadde sa wattama noon fuutankoɓe mbiyata ko Macky Sall waɗi ko hani waɗe place waɗi mo foti wadde waɗi emo fotiri wadde fa tabarakallah ñiwa ñaganta e fay ñaganta juude balle je ne fais pas ces éloges mais je parle en tant que connaissance de cause je parle ganduɗa tigui une personne qui maîtrise bien la situation parce que mboɗo laaɓande wonno ko tawaɗo jangol ko tawaɗo wolde laaɓa jangol il faut se dire les choses so neɗɗo fewnani yo wiye fewnani ko so tawi fewni yo wiye fewni ndema waɗa ɗum motivé o hokku ɗum ganduɗa tigui coftalla ɓamde janggo pelliti ganduɗa tigui janggo gam pewñode so tawi kadi ganduɗa ko neɗɗo golli kañum enen en gubbi ko golli o fa tabarakallah nawta golɗe yesso Sénégal golliɗo foof ganduɗa tigui yo hokke walla mbiyen yo hollire gollima no hannirnima gollaki kadi yo hollire gollaki kono Daoudou Moussa Dia gollima il faut qu'on se parle la vérité et aussi c'est une fierté pour toute la région de Matam c'est une fierté pour tout le Sénégal nde won noon ɓuuɓri jamma laamu ɗali ɓuuɓri jamma laamu fadi 12e 13e 14e 3 fois ganduɗa ko n'est pas coutume quoi en fait il faut qu'on se parle franchement ko weltare min jogui ko weltare ganduɗa ko ɓesgu pulagu kala jogui fadema nde won noon jiɗɗa leñol ma jiɗɗa diwan ma an tu as déjà accompli ta mission envers ta société envers ganduɗa ko le pulagu tout entier et aussi min ñaguma ko judde balɗe moƴƴude battane ko ɗum kadi min jaaɓi ñaagui yeeɓiyankoɓe Pindi TV yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe Pindi radio nde ɓe duwanto Daoudou Moussa Dia ko jokki golle makko nde won noon omo gollono Sénégal omo gollono leñol makko ɗum tigui ganduɗa ko oɗon mission ko oɗon felowol ngol ƴetti hay goto nantamo e scandale hay goto nantamo e haala et c'est rare jiyama waɗa déclaration sur pour parler sur des trucs mboɗo wiya ganduɗa ko c'est la politique au sens noble du terme l'art de gérer la cité bon ko kanko mo jogui ganduɗa ko ñeñal ardade ñeñal ganduɗa tigui ardade taw kadi alda e tana alda e caɗele nde won noon ko jaam ñamo il faut mboɗo andi wallahi ko jaam ñamo billahi wallahi tallahi ko jaam ñamo en ñaguima balɗe juɗɗe battane moƴƴe e yo Allah hokkimo kadi ganduɗa tigui hoolare wonde ganduɗa tigui o hokkire ɗum fa tabarakallah nde won noon ko pewno noon kalde fewni yo holle fewni kalde fewni yo hokkire ganduɗa tigui nde ɗon hoolore nde won noon ko ɓeeɗo yimɓe ko politicien ji waɓe ni ɓesgu Sénégal sohli jarama Daoudou Moussa Dia kono jarama pulagu nde won noon ko onon jettinima ɗon jarama président Macky Sall to karallagal to wonno toon ko Ibrahima Thiombane ɗo e haalirde nde wonno ɗo ko Moussa Nia aadi men noon wonori ko ñalawma aljuma saabu janggo woni oɗon grand maggal mo Touba en ñaguima mbajjiri ganduɗa tigui oɗon maggal yuɓɓini e dow jaam ko alda e tana ko en ñaguima ganduɗa tigui ɗiɗon otoji kala mbaɗa sese yeehe e dow jaam arte e dow jaam fa tabarakallah aadi men ko aljuma wonata ko 17 sappo e jeegom jafoɗon lewru septembre ko nden tigui saabu janggo ko férié jour noji ngala ene wayno ko noon sifori par ce que jour férié woni ko ganduɗa ko waɗa initié oɗon maggal fa tabarakallah Ibrahima Thiombane to karallagal ɗo e haalirde ko Moussa Nia bandiraɓe musidɓe tedduɓe yallo ko en yiiɗi ɓawo janggo Allah jaramon jarama.